calminama yeɓiyankoɓe Pindi TV ha tengte yewtere men gande men fina tawa dawal e dawal son paami ɗo ɗo wona koye nder ladde wona eɗen joddi ɗo e miñiraɗo to banggue duuɓi ceerno men to banggue gandal ceerno Cherif Sow mo ganduɗa wona ngol woni goho men e makko en jiidama e makko e nder beeli Kadior e Bawol e nder Jolof en jiidama e makko beeli ɗi ganduɗa guila e kulle en jiidama e makko e nokkuji ɗi ganduɗa dammuwaji baaɗi e bamɗi gueji e nokkuji kulɓiniɗi on saaha ko saaha e nder sahaji ɗum jibini ha joni jokkodiral ngal no woodi abbademo kadi hande e nder nde ɗo ladde tawdemo ɗo woni ɗo bandiraɓe hewɓe gamani jolde arde abbademo sababude gandal jomum nunɗal e peewal e jokkodal mum e almuɓe muɗum mo almuɓe mum kewi sertade mum sedantagal moƴƴal noddoɓe en ina dallina wonde ko suka kono ko newiɗo ko joom gandal ko belɗo haaldude mo Allah hokki wone en garte ngal ɗo dawal eɗen gadde bani men debbo baldiɗo men Sali Dia jogui caméra o ko musidɗo men seeɗa men Ali Fall denɗi min gayi min tawima nokku e nder nokkuji pulagu nokkuji gandaɗi ko wadde fof calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi Média. alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kulli makan من صارت رفاق إلا الكعبة وفضل في البر والبحر وجعل أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أهل المراتبات في كل عالم ثم صلاة على المصطفى رسول الحبيب الحاسمي الخريسي المكي المدني وعلى آله وصحابته أجمعين شغل إن جتي الله إن جولي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم كو أبو جوب بسلمني من في مجور مام بسلمني بنام دبو سالجا walla Sali Sow bok min calminima no fewi min juurimama sa ɓeydandade seeɗa noon ɓe mbiyatma taw ka ñamani ñebbe walla kaccitade Allah min calminima no fewi min juurimama min calmini ahlu Sénégal foof e ahlu Eurobiya o min calmini aduna o foof min calmini halifaɓe diine ɓe ɗoɓe keedi e diine mum en e moƴƴingol min calmini ɗumen min juurima ɗumen min calmini kalifaɓe aada ɓe ɗoɓe keedi aada he moƴƴingol min calmini ɗumen min juurima ɗumen min calmini Sénégal naɓe fof min juurima ɗumen aywa sokhna Sali bisimilla calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe gande ɓaleɓe bani ba Seydi Diop mi salmitimama mi juurimama en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV e kuuɓal wonini en kadi beelamma e hande kadi joddade maɗo kono kadi e surtout e yiilade denɗamo woni Sosokho ñamowo ñebbe o e nder Dakar ko taari Dakar fof dokkuɗen yitude ɗum ha jiituɗon ɗum tigui hande e nde ɗo ladde e so wiyama ladde noon ko ladde e nder wuuro ko ganduɗa hande machallah kala jiiɗum hande ma haqqillaji foof payto e guuro meɗen dow to e Fouta payto e Jolof payto e kala ko ganduɗa ko guure fulɓe par ce que eɗen gandi enen fulɓe kam kewɗen tan ko ken nomaɗe en ken yahoɓe kewɗen kodde koye ɗiɗo kuuɗe huuɗo ɗi ganduɗa ko gabɗi malaɗi wadde noon hande Sosokho hande yaltini min e nder Dakar tigui en gari ha ga en jiilima ɗum kan en tawi ɗum ɗo ganduɗa woni ɗo mbiɗa ɗo hewɓe enen jiilo ɗum so tawi gari ha ɗon ma jiitu ɗum ɗon wadde noon ko wiide tan eɗen ñaagui Allah nde puɗɗotoɗen émission bisimillahi rahmani rahimi jofniren ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin Allah Seydi Diop a jaama Sali Dia e yewtere men aɗa nde makko haade men yewtude jaaɗen toon to Kadior to en jeehe nokkuji en jeehe gedduji en jeehe jofne en jeehe galleji en jeehine nokkuji ɗi ganduɗa ko nokkuji ɗi mawɓe mabɓe ndeni gande mumen mbasen tardude e namnade mo saabu eɗen jinno namnade mo ko ɓooyi ceerno Cherif Dia namnal gandal ko adi foof almuma hewɓe namni ko sifa timle ɗe joguiɗa fulɓe ina jogui fina tawa ina jogui hamli mumen ina jogui guisnoji mumen ɓene tima ndiyam ɓene tima goɗɗum kono kadi janggoɓe Qur'ana ɓeydi hen ɓe ina tiima deftere Allah nde walla course hande o hol sifa timle ɗe joguiɗa e hol hen ngal ɓurɗa hoolade sa hucci e haaju mawɗo e haɗandi a jarama kaw Abou Diop haɗande timle koɗi kewɗi ina serti timgal foof no ardima walla no jangguirɗa ɗum so tawi an ceerno lasrari yenke o walla an gando binde o timgal ma ɓuuri heew seeɗen ɓe jangguintoma ko e gandal ramle
ramli eyyi gandal ramli noon koko woodi sifaji gonɗi e nder gandal ramli koko woodi no élève jangguirto français ni wooda CI wooda CP ha yaha bac gandal ramli ko noon wayi ene woodi gandal ramli gongal nder a woodat hundeji e nder gandal ramli ɗi nattat won gandal bindi ɗi isi won ko wonata keeci gandal ramli ɗi ko inama holla neɗɗo o ɗum ina wiye gandal rawhanuji ene woodi gandal jinneji e ɗil halhaliji e nder gande ramli ɗi ene woodi noon yimɓe ɓe jottiyaki ɗon ɓe kaaɗi ko tan ko dow bindi he gandal ramli ɗi ha fa ɗum ɗon so tawi a rarani hen neɗɗo jarani khutbu jarani lawhu isima ha ɗum yii isi noon so tawi a yettoyimo e gandal ramli e to kurus a yettoyimo toon ha no feewi haɗa wawi yii neɗɗo e gandal ramli taw yo ka ɗum darɗo tan walla ka joguiɗo junggo muɗum tan walla ka jiiɗa inde muɗum tan karana ɗum e gandal ramli ko yawti e ko wurata e ko aroyta comme no médecin o gardeɗa médecin o ni totta ɗum inde ma haalanma hoki lekki ki ƴettata ɗum wona safara ma e gandal ramli ɗum ko banggue alqur'an so noon mawɓe men idana heɓe jogui ƴewgal taw ko ƴewgal leydi haɗane neɗɗo taga koye leydi ko ñamata ko koye leydi ko leydi leloto sima hene ko leydi ruptoto ɗum tagi fulɓe men toɓɓa guisane e nder leydi segal caat damare afa buddan naggam yo naggam ɓe kalanma ɓe kalanma ɓe mbima toɓɓere hen foof ko ɗum yahata te ɗum sika raari a wawa ɗum ƴettu par ce que gandal toɓɓe koko ɓooyi gila jamanu annabi idrissa ko hen gandal toɓɓe wondo jamanu annabi idrissa idana nde alqur'an siwa arde ko gandal toɓɓe wodno nden gandal bindi wodano saabu wondo ɗon ko tawrat linjil zabour fourhan wondo ɗon e joni noon julɓe ɓe timgal mumen wondo ko gandal leydi aɗa andi gandal leydi yii gargol yii annabi sallllahu alayhi wa sallam te bileji goto bitenoɗo warhata ibnu nawfal nde nene men khadija addi annabi sallllahu alayhi wa sallam e bileji he wi ɗum min de o jahli kam nde warhata toɓɓi guisani muɗum wi ko oɗo de ndaw ko welatno mi tawe so ina yaltine makka mi daro mi dado mi walla ɗum o annabi sallllahu alayhi wa sallam wadde ɗeɗo gande ɗe ɓooyi tawde warhata ibnu nawfala timi leydi muɗum yii annabi oye ko jaltinteɗo makko no annabi yiɗiri makka annabi wi min wadde komi jaltinteɗo makko wi ɗum ñalawma nene ara ma añɓe ma ɓe jiiɗɗaɓe maɓe jaltine makko pa madina wadde ɗeɗo gande ko ɗum gande cosan gande usuliya goɗɗe ɗe ganduɗa neɗɗo foti ko ɗo gonɗa ɗo foof ganda hoodere ma ganda sadakuji ma ganda du'uji ma ganda alhaaliji ma ɗum noon koye nder ƴewle ƴewgal noon ene woodi gandal bindi woni ko mbimami ko ramlu ene woodi guisane taw yo ko leydi ene woodi ndiyam ene woodi liste qara liste qara kadi no joom temps waɗata ɗum liste qara ñalawma o ko neɗɗo goto mbawɗa ettude a wawi ettu yimɓe ɗiɗo par ce que ko jamma waɗate te ɓuuri heew liste qara laaɓata e maɗa 4 heures abbi 5 heures du matin ko ɗon liste qara laaɓata maɗa ina heewi ɗum heɗen mbawi ɗum ɗo haala ha janggo huuɓata e ɗeɗo gande ramli guisane ina heewi façon ngaji a jarama haade am artude sali saabu bandiraɓe heeɓe namno no mbiya ko Pindi TV fuɗɗi ko seernaɓe temedde gari hen kono ceerno debbo ala hen te seernaɓe timoɓe fulɓe walla waɗoɓe gande meɗen ɗen ina woodi won hen ɓe jiiɗen maɓe gawa so Allah jaaɓi woɓɓe mbima ko gorko tan namnoto debbo namtoɗo ala noon debbo namtoɗo ari hande ma rewɓe woɓɓe kadi gollotoɓe wodɓe no goodi no ganda tawi ko tawɓe gande e galle bamumen Sali jafoɗa haade ma arde gartan koye sifa timɗe ɗe a haali joni ko mbiɗa ko joni liste ka e Riyad yimɓeɓe ina mbiya saaha ɓe mbiya ko ɗum gotum ɓe mbiya ala wona gotum holten ko jaaɓi ɗum ɗo e holen ko sali ɗum ɗo haɗa andi liste qara jaaɓi tan ko laaɓal ɓolal liste qara neɗɗo tunwuɗo mbo wona dewowo Allah mbo wona janggowo alqur'an jokkake hadaratuji Allah ɗi on wawama waɗan liste qara Riyada noon ko inde Allah a jaggat inde Allah natanade Riyad tarbiyoɗa inde Allah nde piyade taƴandani khutbuji e lawhuji e rawhanuji
jiya ahkamuji inɗe Allah ɗi jaɓa ahkamuji ɗi ahkamuji ɗi woni inɗe Allah ɗe sahaji wima min inde Allah nde jaɓmi ko sadaka nanggam ko nanggama nanggam min ko rawhanuji nanggam jogimi rawhanam nanggam ina wuura bahrul ahmar walla bahrul aswad walla bahrul abdoul asis walla bahrul nanggam nanggam e nder bahruji ɗi e rawhanuji ɗi ndaara on riyada piyambo ganda sadaka hembo natna hen inde neɗɗo o riyade o humta haajo o riyade ene wawi won balɗe ɗiɗi ene wawi won balɗe tati ene wawi won balɗe jeeɗiɗi ene wawi won une semaine ene wawi won lewru lissa gara noon so tawi neɗɗo kulɗo Allah o waɗanimo ɗum ko ñalawma goto te kadine ko jamma goto o yalta o haalanma no mbaɗata so ka ɗum waɗi keɓa jaam ɗum no serti riyade ene wawi won balɗe ɗiɗi balɗe tawi ene wawi won une semaine ene wawi won lewru riyade hay mawɓe idana ɓe mawɓe idana heɓe keɓatno neɗɗo mawɗo taw ko président ko lamɗo lesdi walla ko namdoto lesdi gara e mum en kaala joni ka cohluɗo lesdi ɓe namnanma riyade isi noon ɓe cuɓoto ko groupe aji catégorie uji ɓe ƴeew sukaɓe ɓeɗo ɓe ciwa dañ bakkatuji esi koɓe janggoɓe alquran koɓe laaɓe tos ɓe tot ɗumen riyada caggal futura ha caggal juulal gueeƴe on riyada ɓe sukaɓe mbaɗan mambo a faami won hen leƴƴe ɗe poɗɗa ɗe lootade ɓe totta rewɓe taw ko rewɓe ɓeɗo ɓe ganda bakkatuji ɓe ciwa wattu ellade ɓen piyanma leƴƴe ɗe lootodaɗe e nder galle he joni ɓe ƴeewa ko mawɓe jeeɗiɗo mawɗo hen jeeɗiɗo foof mawɗo hen foof totte inde ma pour yo waɗa riyada joni ɓe darat ko so tawi ko joyoɓe jiidi ko yii ko ɗum woni gonga so tawi koɓe fecciɓe ɓe tato jii ɗum ɓe tato jii ɗum ɓe tato ɓe jiidi ko yii ɓe tato jiidi ko yii ɓe piitoto riyada o watta goɗɗo pour joni ɓe daña ɓe seɓɓe so tawi ko joyoɓe seeɓi ko yii noon ɓe gandata ko ɗum woni gonga ɓe kalanma koɓe jii ɓe kalanma no mbaɗata sika ɗum waɗi keɓa jaam rawo riyada ko noon jokkorto ɗum taki du'aw beele neɗɗo wodata he ɗum wona gollal ma ɗum wawa waddede goɗɗum si neɗɗo wima min komi ceerno komi goɗɗum tan ceernal ga muttimma sali noon haade rewɓe wiide mi waɗi accaparemi ko bisimilla namdal yeeso ma Allah jarama kawam hande noon oɗo sosoho jogori sabade hami jaɓa tigui sosoɓe en jogui gandal nde tawno machallah mi laaɓama hande tigui ko pulago wiyata ko gandal fawako e duuɓi ko suko e duuɓi kono noon ko mawɗo e gandal ko fuɗɗi ɗo haalde ƴewgal ko kala nanɗo no haaldata ne andi o haaldata tigui ko gandal ɗum noon eɗen ñaago Allah yallah hisnu gandal ngal kadi yallah newnan kala ɓiɗɗo mo ganduɗa ko jiɗɗo jaam walla malaɗo jaam Allah newna ɗum nde jokkodirte makko ha wawa feccade e gandal ngal Allah hokkimo ngal min gartanmi ko gayi e banggue wonni no mbiɗani rewɓe par ce que so wiyama Sally Dia tan e andi wiye ko debbo Africa so tawi hande o haalinen ko haalane en banggue ƴewgal ko eɗen gandi tigui caggal nde neɗɗo ƴeewi neɗɗo ha yi ɗum par ce que ƴewgal way kono consultation ni way kono no neɗɗo malade ara he docteur ni haɗo jomum safrudema walla andude rafima alay saago ma wonma consulté ha anda caggal nde o haalan en ko laaɓi e nder ƴewgal ha ganduɗen tigui omo jogani ɗum gandal so ƴeewni neɗɗo ha paari exemple hande eminen rewɓe surtout hande so wiyanoma hande ɗanle ko heewi wiyede ko worɓe kono hande rewɓe ni aɗa wawi wiyede kamɓe ɓuuri hewde e ɗanniyankoɓeɓe surtout rewɓe wonɓe caggal leydi ko wayno banggue France banggue États-Unis en taw ko lewɓe liggotoɓe taw ko joom salon ngaji en ko mbayi noon taw kadi jomumen jaaha e dañi golle kono taw dañani kayitaji beela hande ceerno Sérif Sow min Sally Dia tawi ko to e caggal leydi gonmi Allah walli kam mi heeɓi visa walla to mbawmi rewde hay sinno ko Nicaragua ha Allah walli hande mi naati États-Unis mi dañi golle kono hande mi heɓani kayitaji mon fof ne andi so tawi neɗɗo heɓani kayitaji e nder leydi hay sinno omo jooɗi ɗon kam jongal makko toon sirani beele somi jokkodire hande ceerno Sérif Sow en wawi walludemi hami daña kayitaji a jarama Sally Sow mi wasma wi Sally Dia e joni e fayidagal ɗum ɗon debbo holliri hoore muɗum e aduna saabu so tawi en mbi nde diine jippi e annabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ko nene men Khadija idi naata l'islam e rewɓe he ina wawi wiye hay defte ɗe kam mbi kam idi naata par ce que tam annabi sallah alih sallam wonduno ɓe mbi e sukaɓe he Seydina Ali ɓe mawɓe ɓe Seydina Aboubacrin Siddiq radiallahu taala anhu debbo wondo commerce heɓi jawdi muɗum yi annabi sallllahu alayhi wa sallam walli ɗum naati e muɗum wadde debbo ɓooyi wat golle jontaɗe e nder aduna men e joni noon ko Allah wi ko arijalu khawwamuna ala nisai bima fadala llahu badahum ala bad ko ɗum woni sababu noon worɓe ɓe jiya neɗɗo tina martaba muɗum e dow debbo mum
hasba hay debbo fotani yiilade fotani ƴeen avion ngaji ina jippo e ɗum ɗon wondo Allah haali ɗum e nder alquran tuuba koɓe ndaari ɗum jii ɗum totti fayidagal debbo yahani ɗum han sika raari kal jawkal aduna ko yimɓe jiiloto hay homo seɓra hen worɓe rewɓe ɓe heɓe ƴeeŋat avion ngaji ɗi heɓe jippoto heɓe jogui galliji ɗi min woodi ko gandumi hen saabu sahaji fof ɓe nodduma debbo noon haajuji muɗum e ceernagal ina heewi surtout ƴeewgal haajuji muɗum e ceernagal ina heewi gila ɗo sukaɓe mum haajuji muɗum ceernagal ina heewi gila ɗo e nder galle mum haajuji muɗum ceernagal no heewi gila e hakkude muɗum e gorko muɗum haajuji muɗum e ceernagal no heewi gila ɗo palasuji mum e udditare mum eko waɗoyta rewɓe ɓe ne keewi haajuji e banggal seerel ɓe eyyi par ce que debbo wondo yalti koye faaro gorko ñaama gorko ɗum tagi debbo ene heewi probléme aji aduna timmani wodan koɓe cohlata e du'aw min won ko gandumi hen kala jokkodirɗo e amen noon fodde ko Allah wawni amen ko miɗa laaɓa dey so tawi a jokkodiri am haajuma mo joguiɗa e banggal ménagement galle ma haajuma mo joguiɗa e banggal hakkude ma gorko ma haajuma mo joguiɗa salon ma haajuma mo joguiɗa aduna ma haɗa fuɗɗi hunde ɗum yahani haajuma mo joguiɗa on alhaali wooda komin hen gande ha heewi komin mbaɗantama nde Allah humtanta haajuma eyyi ɗum kam ina laaɓimi e batta rewɓe eyyi a jarama ceerno ɗon laaɓi joni so neɗɗo en gumima tan paɗen koye daabal udditare mi anda banggue binde gummotoɗo ñamano paynano kono bandira men kuuto ɓokkiwaɓe jamme en to wona eko nandi hen to banggue udditare hol sifaji ɗi joguenɗa ɗum e aɗa andi ka Abou Allah jarama a jarama e banggal udditaje idoto fof neɗɗo haade ina uddito ma reene saabu so tawi a itti mbi'a han darnama hadi ala fondement yahata wattinta yakkoyto sahaji jiya nana kaari de jibina ko ɓooyani e galle munana hoɗo kaari maayi hawri ko ceerno mbo anda jimbi lekki totti ɗum lekki ki yaawi hokki ɗum jawdi tawa nden ka ala te nden koko waɗi fa'ida tawde annabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam kam woni jokkorgal men kam woni ñimtinorgal men jaggama e mystique ha Allah jippin qul a'udhu bi rabbin nasi e joni noon jooma yimɓe ɓe so wi annabi yo moolo yimɓe ɓe haɗani kon yimɓe ɓe heɓe cikki jooma yimɓe so tagui ɓurnaɗo muɗum ina woni denɗo ɗum o wi kamu yo moolo yimɓe ɓe qul a'udhu bi rabbin nasi noon malikin nasi ilahin nasi o joofi ɗumen yenni ɗumen o wi min sharri waswasil khannasi haɗani ɓe kay wooda ko woni nder mumen allazi yuwaswisu fi sudurin nasi o jokki minal jinnati wan nasi o wiya ko ɓe tan goni probléme aduna minal jinnati wan nasi wadde ɗum ko fayida gongo wadde aduna woodi ko woni hen so tawi a heeɓi jawkal aduna ma foof en cohluma ma jinnijo cohluma ma yimɓe cohluma so tawi a ala ko waɗima couvrir a ala ko arabe wiyata ko mahsum a reenaka sonde jawkal ma aduna newatako ina wawi ha ɓoti nana kaaride noon wano hewde jawdi isi noon netti jogade hay ndiga ɗum addata ɗum ko no keɓirɗa ni lotgal jawdi ngal ɗum fewani so tawi ko minen garɗa so tawi min daari hamin gandi hoodere ma ko hoodere ma huɗum kay hoɗo gonɗa miɗen gandi so tawi haɗa wawi heɓde jawdi e banggal lotgal udditoje joni homo dose poɗɗa ettu par ce que a wawa ettu debbo joom reedu mbiya han totta ɗum kaaƴi hoore musante a waɗata ɗum koko woodi dose e banggal leƴƴe tuuba ko o noon Allah okki ɗum kam ettude leƴƴe namni ɗum laboratoire ɗum rewa pharmacie bindaneɗa jaaha naftora ina noon Allah okkani ɗum enen fulɓe ngal gandal enen joguiɗen ko lekkatuji meɗen joguiɗen ko gande meɗen leƴƴe men ɗe ƴeewoten ñalawmaji ɗe cuɓotoɗen leƴƴe men ɗe ƴeewoten e lebbi won sahaji so tooɓi leƴƴe men ɗe ƴeewoten par ce que lekki dañowo ƴeewete ko ndungu so ina jippo ko ɗon lekki dañal ƴeewete so ƴeewama wona so tawi ko ɓañre worɓe unata lekki ki ko worɓe ɓe cuwa andu debbo so tawi ko ɓañre rewɓe unata ɗum ko rewɓe ɓe cuwa wattu ellade taw ko misiɓe ko noon mawɓe mbaɗatno idana ɓe una ɗuma kurkol
joni noon kurkol ngol so ina une woda ko ina werte waɗe toon gawri waɗe makkari waɗe kala ko ina adda nde kurkol woni wow eyyi toon unate dow hiɗum eyyi jiyannomi ko mawɓe ɓe mbaɗatno ko so tawi yimɓe ɓe wonɓe caggal leydi so tawi yimɓe wonɓe caggal a ƴeewat drapeau union Europe drapeau maɓɓe ko drapeau bulejo jogui ko koode 12 ɗen koode 12 wodi ko liggoto hen e banggal ɓañre an o gonɗo Europe tawde ka neɗɗo ɓalejo a hoɗani toon sika yettima sika naftorima lekki Europe na ɓe mbaɗma adopté par ce que a hoodrima a naftorima koode mumen 12 wadde jawkal aduna weeɓatma e nder Europe e nder tuuba koɓe jiɗete ɓe tottete kala ko cohluɗa e si o dala ko ɗum sika raranama ha yimɓeɓe ha min gandi hombo woni an a renete duwoɗa waɗane banggal jawdi aduna so tawi noon an solde ma jawdi heewani e joni hono tawirta solde compte mbo ala 1000 francs mbiya han jaltina hen pasami an wari jomum cimayi wona noon waɗate so tawi a raari neɗɗo a andi oɗo hooderimo ko ɗum nanggata walla ko ɗum nanggata ɗum woni point ji hoodere muɗum a waɗanat ɗum ko foti e muɗum so tawi a raari a andi o ko joom hoodere mawde e si o ala nden ko ɗum hay ɗum heɓa jawdi ndena ɗum ha o para mbaɗna ɗum lotgal maggal heɓa jawdi lotgal noon leƴƴe ɗe ɓuri hen waw tottir jawdi taw jawdi so ari kone ñiiɓode so tawi ko lotgal jawdi aɗa andi lotgal jawdi lotgal ene wawi ettu ina addu jawdi ene woodi duuɓuji goɗɗi taw wona lotgal ko addata jawdi e noon so tawi ko lotgal addangal jawdi taw ko jawdi hewni taw ko ñiiɓoyde ɗum ko bani eyyi noon bani ke wonata bani wotoy wonta ko bani jiiɗi tegandir bani jiiɗi caggal e tawɗi goɗɗodirani e ñalawma altina ƴeewata jaggal takkusano e nawata ko kosam e gawri e sukar eyyi ɗum yeynete eyyi ɗum yeynete eyyi ɗum woni kin bani so tawi noon ko banggal nden ko itta neɗɗo kala ko wondomu e gollal o liggey so ganda so lootino hayso leeli ma hoyɗu wona ɗin koyɗi bonɗi wonde ko woni muɗum ko ɗum ettima a tawat lekki ke wiyete ko ɗo de kaari feeri ɗo ƴeen gaynako goto feeri ƴeen o yani ɗo o maayi kin lekki e ɗaɓɓata sikaki ɗaɓɓi wodano ko pewnirɗaki sikaki fewni noon won aya goto mo mbaɗata hen won ga aya goto gonɗo suratu alif lam mim sad mo mawɓe ɓe ƴeewirtanoma ɗoɗo Allah haalata liggiyaji haala Moussa ma jihtum bihi sihr inna Allah sayubtil inna Allah la yuslihu amal al mufsidin on aya mawɓe ƴeewiratno kin lekki soɓe ko pewni noon ɓe tawa debbo takkatoɗo bottari muɗum ɓe ndewo caggal muɗum e tawa debbo yiyani ɓe gujje tekkere de ɓe mbadda ɗum e kin lekki takkorɗe ge tawa noon neɗɗo yiyanima si neɗɗo lootimo ɗum kala liggey gonnoɗum mo iwat kala ko wondo muɗum kadi ne wodan nden ka si neɗɗo joofimamama sika renaki o wonta ɗum simtu salli ewa alhamdulillah nde kalɗen caggal nde kalɗen haala udditari guila wonɓe caggal leydi ha e ndiɗo leydi min garami koye banggue ko mbiyata ko noobo mbiɗa heewi nande tan fulɓe mbiyat noobo somi juumani noobo koye jaggude neɗɗo eyyi minen foof noon emin gandi hande debbo woni no mbiɗa ni a simtiɗo ha cimtuɗa guila rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadde ko rewɓe darde mumen e ha ɗo joni ɗo jareheɗen ha kadi guila ne wiye debbo foti tan ko joɗade e nder galle ha joni rewɓe ne kabɓe gudde mumen ha tiiɗi ene liggo kadi kala liggotoɗo fof yiɗata ko dañde kono hayso tawi debbo liggima dañi inde dañi laamu dañi gandal ko wawi dañde foof o dañi mbaadi tant que o dañani joom galle e sara makko wonko heddorte hande rewɓe hewɓe diwɗuɓe ene keewi bombi ene keewi taw ko yimɓe dañde dewle cettare ɗum taw wiye pourtant o yoddomo yonta kono ronki dañde dewgal beele hande so neɗɗo ari taw ko on debbo so ari ceerno sérif on ko wawi waɗan ɗum ha wawa dañde taw ko dewgal moƴƴal ko ɗum yawti kadi so caggal nde o dañigal dewgal mon fof ne andi so tawi a dañi ko joom galle ma jiɗɗa ko joom galle ma yo yiiɗe yo horsino yo won sarama yo nanane yo pamodir ko wiyete banggue noobo ko beele kadi ceerno sérif so hande so tawi neɗɗo are muɗum ene jogui joom galle muɗum ene wawi waɗan ɗum noobo ko ganduɗa joom galle mum ene yiiɗi ɗum ene heede less mum ko dañi foof ene fecce muɗum taw kadi yiiloyta ko sosoɓeɓe yilta yiiloyta ko wonde jeerab soyen ala wasa ƴamoyde walla wasa humande debbo goɗɗo wasa ƴamoyde wasa humande heddotani muɗum ala kono ɗon kam ade ceerno jabade min komin alata ɗon ko rewɓe ɓuuri satde jaggude minen woɓɓe min mbeɓi jaggude ko rewɓe ceeɗe jaggude minen noon min jiiɗi ko jaggude worɓe hankkadi joni kam ɓuuri sattude jaggude joni ƴeewe noon tawi sosoho wonko wawani ɗum eyyi joni haɗa ni nooɓo ene heewi façon ngaji
nooba banngal alqur'an ina woodi ɗum watte ko e inde Allah en waɗe alluwal jamdi fiyete ko balɗe ɗiɗi walla ñalawma gooto taw fiyete ko jamma so fiyama tan so nangi ɗon accata he ɗum ne so nangi sika pari a lootan alluwal ngal exemple sika fewni alluwal ngal ha para a tega ɗum dow safare piya ha moƴƴa ha neɗɗo o ɓe natodira no moƴƴi sika pari loota ay o mbaɗamba butel penda butel ngel sika fendi butel ngal ha fendi comme no kosam fendirte sika pari ubba butel ngel no banggal alquran on hankadi pari jaɓanata ɗum ɓe jaggodiri ɓe gati joni noon ɗisi noon ene woodi kadin ko yaawi ko gande men fulɓe mbaɗatno piɓi eyyi piɓol noon ɗo piɓata ɗo ɗen gandata jaggi walla jaggani exemple sika so tawi debbo ari ina yiiɗi fiɓ gorko muɗum pour gorko muɗum yiiɗa ɗum ha aduna dawa gasa kala ko dañi totta ɗum rarata hay goto sika fiɓi piɓol ngol ha parɗa a weddoto ɗum e dow so piɓol ngol saggi anda nangi ƴeewa ɗo mbaɗɗa ngol so tawi a weddima ngol arti e saggani a ƴeewat ɓoccode haralde gueɗal haralde woni hoɗum hen woodi ko fulɓe so gertogal woofi ɓoccode muɗum pour wadde ɗum cofoñ enen woodi ɓoccode fusatade omaɗane fursa nde toccina ko ɗon nden gueɗal haralde ko nden jiiloɗa pusana neɗɗo o ko woni muɗum ko joni sika fiɓti ɗum tan sika waɗi tan a nanggat ɗum eyi piɓol noon sika fiɓi ha parɗa ene woodi piɓol baɗetengol edduɗe idana mano gara e wuuro wiye ngo o galle idi oɗo ngo wuuro ɗo woni galle seeɗo village fiɓa ha para ngal dudal iɗi ɗon iɗi defede sika yiɗi noon on piɓanta yiɗum ɓooydi maydu ɗon ubbata piɓol ngol ɓooyan ene woodi noon piɓi nani toon sika fiɓi ha parɗa mbatta ɗum ko faɗanano mbaɗa ɗum lekki e noon lekki kam ƴewataka catal ɓurgal hen jurde hen mbaɗata ɗum piɓol ne woodi ene woodi hen piɓol ngol ganduɗa ko sigalu ngol fiɓi wonko guetta e kaakol mbadda ɗum e ñakkaɓere cumta ñakkaɓere cumta piɓi ɗum ne woodi ene woodi kadi en piɓol siga ngol piɓi a ƴewat liingu piɓa piɓi ɗiɗi mbaɗa gotol ngol e honko liingu ngu goɗɗum mbaɗa nder reedo he ubba taw ina dari taw ko saragueji ɗum kadi en piɓol he ɗum no woodi pour nanga gorko nanga debbo ha noon ɓe gonda walla debbo nanga gorko ha ɓe gonda e banggal gande men pulagu ko arabe wi ada ko ilmul muhtabar gandal teskuya ɗum no woodi ha potina leydi kadina kala jaakaɗo hen so ari e nder meɗen e nder pulago ngo inchallah ɗum kam haaju mum hutoto eyi seydi so haademi tottude kaw ene woodi mais est ce que wadda expiré no tubako wiyata wadde expiré ni waɗe taw ne waɗi happu exemple hande a jakki joom debbo jakki joom galle muɗum yiɗimo horsinima haaɗe makko beela waɗata duuɓi ɗi ganduɗa hankandi ɗum taaƴa eyyi haɗane mi haali hami tampi mi haalni seeranɓe hami tampi ɗumen so tawi on noɓan neɗɗo on jiiɗa wiɗ wat expiré sika waɗi gollal ngal ha paari a ettat ƴulɓere safara jaltina hen ƴulɓere wotere won jatol noon ngol jartotoɗa ƴulɓere nde sika jatima ƴulɓere nde ha parɗa ƴeewa ndiyam ɗam ndiyam noon ko ɗum ndiyam premiére toɓa etta ƴulɓere nde beddaɗa nder ndiyam he etta ndiyam ɗam bisoɗa ɗama liggey he sika wisi liggey ha parɗa sika waɗi gollal ngal hay goto wagal ittu gollal ngal watta expiré hay sika ɗum waɗi e talkour hayso talkour ndu naati duus yakkatako ala bawɗo bonnu talkour ndu on secret noon wona yimɓe foof jogui wona yimɓe foof jogui ɗum seydi Sow e ga e namdan ko ɗiɗi namdinomami mi wima joguiɓe banggue humre ene jooɗi ene jontani foti dañde dawle dañata dawle guila e rewɓe aɗa yiiya kadi gorko mo ganduɗa ne jogui dépense ene wayno foti wade ronkatan dañde debbo e banggue humre ne beela wonko Allah humpinma hen eyyi joni haɗa andi sahaji jiiya debbo joɗɗo ɗo laɓaɗo horo dañ gorko ɗum ɗon adda ɗum ko ɓuuri hew ko taw ko woodi ko wondi kamo debbo he par ce que ina woodi ko Allah tagi ko wona men siko jinneji so tawi a waɗi tafsir suratul kahf qal alam aqulaka e tafsiru jalalayni o a fahaman woodi ko Allah tagi ko on wona men taw ko wona men ko nani e nder men e ko ɗum ɗon noon addata ɗin probléme aji joni hunde sukko debbo taw debbo o resetaki kala mbo debbo o wondi tan ɗum hira
ɗum itta toon on ɗum ko mbiyata seyɗani ko seyɗani seyɗani ko e debbo ɗum noon so tawi a hawrani e ceerno ƴeew wonma ha o anda ɗum e ma o itta ɗum e ma pour ndeseɗa weeɓeta aɗa wawi wurta ene wiye kaari de noon way moƴƴu ngari noon way naggam e kam de hoɗo tan maaya wona ɓen ɗon yimɓe kawbo ɓe koɗo tan ɓe maaya a andata hay ko waɗi ɗumen eyyi joni ina hen woodi worɓe kadi a yiyata gorko wona jontaɗo mbo foof ene andi daña jawa kal adon ha heew tawa yo wawa dañde debbo par ce que kamoni ene woodi ko wondi ko yiɗi ɗum ko jaɓata hay debbo goto ɓaɗo ɗum debbo ladde kañum eyyi debbo kamoni noon ko wondi ko so tawi ɗum ittaka pour wonda e debbo weeɓata kala hay debbo mo wondi ko ñalawma ɗiɗi gondat ɓe ceerta tawa o ferima e debbo heko gasata tawa yo woodi ko woni e muɗum ko anda e muɗum so tawi ɗum ɗon etake ɗum ñawde etake ɗum ettu e muɗum ene wawi wuura ha maaya yiyata ko weeli ɗum ko e nder debbo nam konngol artema sidi ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV yewtere gande men fina tawa gande ɓaleɓe dawal ngal woɗɗoyi manam namdal gotal to banggue sattiraɓe ɓesgu rewɓe ƴettoɓe ɓe jettinta ɓe ellaji ndewani lawol leydi lelotoɗi ko jibinte ko dartako ha ko ɗum saabi fulɓe jiguino inde gurowo en gañawɗo en mayata en ɗen inde foof ko neɗɗo cattiraɗo e ko nandi hen beɗa wonko Cheikh Cherif golloto hen eyyi woodi komin hen jangguina kadine ko laaɓi tos komin mbaddata yimɓe kadine kaw ko suuɗaki aɗa andi annabi Yaquba wonko torino Allah ɗum taki ɓesgu waɗi fa'ida par ce que wino ɗum ko yarisuni wa yarisu min ali yaquba waj'alahu rabbi radiya Allah okki ɗum ɓeɗɗo ha innen ɗum ɓeɗɗo wiɗo ismuhu yahya lam naj'al lahu rabbi radiya eyyi ɗum taki neɗɗo so tawi ala ɓesgu kala ko mbawɗa darno aduna wattinta par ce que sika yeehi tan ɗum natti Allah wi ko so tawi a acci ko moƴƴi keeci ma soka maayi a maayani ka gurɗa bal ahyaw inda rabbihim yurzaquna par ce que woodi ko gaccuɗa keeci ko ina darna ko maako saabu annabi sallallahu alaihi wasallam hay wi ko neɗɗo so maayi gueɗe tati acci ko ina ɗum nafa inni hen ɓeɗɗo alwaladu salih sadaqatul jariya ilmun yuntafa'u bihi ɗum annabi sallallahu alaihi wasallam hayni eyyi joni so tawi an a woni debbo a woni daratoɗo mbo wawa jibinde so tawi ko pulago idana soko tawi a ari e nder mum en woodi ko ɓe bindata e noon soɓe ɗum bindi ɓe ƴewata ko an hoko hono mbaɗa e banggal jibingol ɓe tantuma soɓe pewni alhaali o ha mbo moƴƴi ɓe jilantoma ko gertogal so tawi ko funi ɓe jiɗɗa dañ to tawi ko funi ɓe jiɗɗa dañ ɓe jiilototo gertoɗe ɗiɗi etta aya o so tawi haɗa mbo looto ettata ko yulde pawa dow hoore ma yulde pawa e hoore joni gertogal wona ni gertogal wona ni a waɗat feere noon ko loototoɗa ko ina mema gertogal ngal inama gertoɗe so memi gertogal ngal so tawi a waɗat gertogal ngal ndefa ngal ñaama ngal an tan no joom galle ma hay goto natata hen so tawi on cekkidi min de ɓeɓe mbaɗatmi ɗum so tawi on cekkidi ma on dañ sukaɓe kadine ma barkin saabu ɗum ɗon ko ɗum du'aw mo ganduɗa o l'islam ina ɗum dagini Allah ina hen wondi nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ina hen wondi annabi Yaquba torinoma ɗum Allah gandal hiɗum no woodi gande men fulɓe noon koɓe ko hen mbaɗa ina woodi condi ndiɓe hen mbaɗata ɓe gettanno condi he ko ɗum e ndungu so ina diwoji so ndungu so ina jippo ina woodi gueɗo jaltoj kon mboɗo joñ tokson ni ko ɗum ɓe gettanno camsil Allah eyyi camsil ɗum ɓe wala ɗum fulɓe gettanno won koɓe gettata jaaɓi kadi ne so ɓe gari ɓe tawat jaaɓi ko a tawat wooda ko yani ina woodi ko ajji ina woodi ko lewi ina woodi ko hippi joni ko ajji ko gettata joni tawa rawandu waɗanno ndu sekkidanno ndu rawandu wondu ndiwa ɗumen ɗo coofe ɗe jani ɗo nokka ndin leydi ɗum woni gandal fulɓe men ɗum woni gandal ilmu murtabar ina woodi koñ gueɗon fulɓe gettanno joni ɓen tawa debbo jibino wudere nde haddino nden saha nde jibinta nde ɓe getta nden wudere ɓe naftoro nden wudere ko nden wudere fewnirte cundi ndi somre ndin cundi ɗon so fewnama ha moƴƴi ñalawma talata fina wona allarba taw lewru ndu hen tolni balɗe 15 cundi ndi lirete koye dow
ɗo ganduɗa no hakkude condi ndi asma ndiga ka reƴƴoto toon fajiri so caggal juulal fajiri guitta condi ndi gadda joɗɗina kala mo mbaɗanɗa lotgal ndengal lotgal haysi darinoma duuɓi dañat cukalel ndiga ko wawi hen est ce que eyi ko ɗum fulɓe men mbaɗiran ɗum wona ngal ɗon gandal a jarama ceerno Sharif Sow sali heɗe watte maɗa gandal wirnaki gandal woɗɗani nunɗude e famde e jabde janggude kala mo ene jogui ino hooli bisimilla Pindi TV nanɗo sa yima yalti gandal ma holko ngol cektorɗa haadema arde eɓe meeɗi namnalde mo namdal gotal o ha o holno gandemi namdal ngal ko ngal cektortomi kongol no yeeso ma e Allah jarama Sidy Diop gandal yaltiɗo hannde eɗen jettiri ɗum kadi Allah eɗen mbiya kadi yo fandin eɗen mbiya tan namdal men makko eɗen gandi o haalɗo ko heewi ko ganduɗa ko yimɓe hannde ɓuuri hattojinde kono kadi so tawi en hannde en mbiɗo tan Sénégal ma yimɓe kala haala politique beele hannde caggal nde jogui lodde ɗe ganduɗa ko lodde ɓesgu ko lodde dañal ko lodde beele hannde ceerno Sirif Dia ko wayno politicien uji ɗi ni koyre jaam politicien uji kala jiɗɗo banggue laamu poɗantoɗo laamu beele omo jogui lodde ɗe ganduɗa ko lotgal laamu eyyi lotgal laamu ene woodi sika yiiɗi ƴettu laamu Sénégal exemple Sénégal gandumi jiiɗa lotgal hiɗum a ƴeewat région ngaji ɗi ɓurɗe mawno Sénégal guure ɗe ɓurɗe mawno wuro hen foof sika yeehi sika aɗa looto wuro he a timata wuro ngo taw a timata wuro ngo a ƴeewat ɗo ɗo ɓuuri to wuro he wuro ɗe ceɓɗe carte exemple han jaaha Dakar sika yiiɗi gaño Dakar a yahat ene woodi hayre wotere mawde wonde hakkude gueeƴi heede to honɗo wiyete kadi ne wokam nden hayre etta gal jaaha hakkude hayre nde tima Dakar lotoɗa taw koye ndiyam eyyi so tawi noon ka jiɗɗo gañade Touba a yahat ƴeewa ɗo ɓuuri ɗon to ganda sika darima toon a haytoto juma awol a haytoto goɗɗum mbaɗa lotgal ma so tawi ka jiɗɗo gaño Saint-Louis a yahat ha hakkude gueece ƴeewa ko ɓuuri ɗon towo lotoɗa walla ƴeewa ɗo ɓuuri ɗon towo tan siko Faidherbe walla siko goɗɗum lotoɗa so tawi ka jiɗɗo gañe Rissa Toll ko noon mbaɗata so tawi ka jiɗɗo gañe Tamba a ƴeewa nokku o ɓuuri toon maɗi tina ɗo ɓuuri ɗon towo lotoɗa lohle ɗe ko noon ƴeewa frontiére uji ɗi Sénégal ɗi frontiére fof lotoɗama ha para uddama eyyi joni ɗum sika ɗum waɗi ha parɗa joni noon woodi ko mbaɗanteɗa e drapeau leydi ndi étoile o gonɗo hakkude piyaneɗamo a fiyine par ce que Sénégal koko woodi limore nden limore piyanteɗa Dakar koko woodi rawhanuji heɗum Saint-Louis koko woodi rawhanuji heɗum Thiès ko noon way fof ko noon way ɗum fof mawɓeɓe heeɓe ɗum gandi gandal ina ɗum andi a waɗat feere han ganda ɗum sadakuji heɗum ganda no ɗum daruri sika ɗum waɗi noon kala hen wuro ngo natata mbiyata ko yimɓeɓe ko an nodde ɗumen taw a noddani ɗumen a yoɓani ɗumen a tottani ɗumen tisetaji kala hen wuro ngo natɗa fof en jiɗma fof en jaɓɓama guerta leydi ndi ko ni leydi ndi tagori ko ni loto ɗum woni affaire politique eyyi min jaaɓi joni kam kaw haademi artude ma tan arte ma mbaɗade hankkadi ko dokkonoɗen hojumoji kuuɓi wonko jiimi ɗo guilnani ha joni tan mboɗomi daara nduɗo sawru kam nduɗo sawru soɓe walla taw ko sawru jajaaɓe min jiimi nduɗo sawru ko koye guertoɗe nduɗo sawru noon mboɗo yi hen kadi mboɗo yi hen ko heewi tan ko heewi bagage an kam ceerno Sow ndu sawru ko haalata eyyi ndu sawru haɗa sawru ɓooyi sawru kam ɓooyi histoire gandal ɗi cabbi ko ɗum cabbi donaɗi tan cabbi ɓoyɗi gondenteɗi mbawɗi humto haaju foof ala ko ala e mayri est ce que ko woni fof amin hen liggoɗaɗo e ndu sawru kam min jiiɗandu leɓɓi ko secret woni min jiiɗandu secret ɗum kam yori Allah jarama kongol artema kawabou noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV no wayno sa o yawti guila nane mataw yewtanene weltan nde émission amen gadiɗo e nder Bawol e nder Belɗi mi wima mi yen hedde rebe lamma musidɗo dañoɗo haaju cattuɗo seeɗa ummi ɗo ari nde hollama nde yawi wi beele ko guel ɗo andi pulla e gooti yawede caggal muɗum a mbiɗami holno gandirmi mbi min koye ladde he gommi caggal muɗum haaju mum humti beele saaha indema ɓurtaki darde ma e duuɓi ma yimɓe nanma gara ko cikkata ko so jiima ɗeɓa wadde no on wano ni so wona kolla ɗum ko mbawɗa ko eyyi haɗandi ɗum ene ɓooyi aduna
ceerno meɗen cheikhana ahmad tidiane radiallahu taala anhu wona ko duuɓi jeeɗi reeni alquran de ko duuɓi jeeɗiɗi mum mana ko dañi ko duuɓi jeeɗiɗi hen reeni alquran kala ko moƴƴi ko cukago hajjugo cukago julde an kay julde way kon entraînement ni tan tour ɗum goɗɗo wawi ɗum ko kurko e kurus kay mawɗo wawa jooɗade wawi jooɗade kay ko kurko diine sohli ko kurko nde diine ari nde annabi sallallahu alaihi wasallam ari nde haareji ngari ene woodi umuruji ɗiɗi cembinnoɗe kewnoɗe doole annabi sallallahu alaihi wasallam tori yo umar hen goto naata diine woni seydina umar ibn khattab torinoma khalid ibnu walid en naata diine balla diine ɗum fof ko sembe doole mo ala doole ala sembe ala tambo aɗa andi han min han meɗo ɗo wawi immo joni mi yaha e ladde tamba he mi humta toon haaju neɗɗo mi arta mbeɗa wawi immo joni mi yaha frontiére Mauritanie mi humta haaju mi arta mbeɗa wawi immo joni mi yaha États-Unis ɓawa janggo mi arta mbeɗa wawi immo joni mi yaha France mi arta ɗum foof so tawi ko mawɗo wawata ɗum e ɗum taki noon wona hen yimɓe nanma jottoma taw ɓe jaakoraki ete noon ɓe daña koɓe jiɗno ko walla ɓe daña ko ɓuuri ɗum hay aduna ko noon allah ko noon heewi waade hay concours aji alqur'ani hay sénégal etta ɗum ko sukaɓe e minen min ndeni alqur'an ko miɗen goni sukaɓe tokosɓe min ciwa yoddañi hay 10 ans ɗon min ndeni alqur'an min bindi kamilaji taw ina yooɗi bindugol joɗgol min jangi gande gila laka deryo ha qalil ha tuufa ha magama min jangi ibnu duraydi en kafrawi min jangi defte mawɓe ɓe fof ko cuka min mbaɗi ɗum nde min jangata lasrara nde nden komin sukaɓe sika ari haɗa jangga lasrara a ligginte a tampinte es noon so tawi allah tottima mission dow leydi mission o weeɓan hay so tawi a ari ceerno o salimo tottude alhaali o so lelima jamma ma allah hollu ɗum o a tottata ɗum alhaali o walla mi itta ko wonema sabu o tampinima o tampanima o gollanimama a tottata ɗum alhaali o aɗa andi khawatim bitoɗo khawatim souleymane mi meeɗa arra e mawɗo goto Ndar mbimi ɗum min de addi kam han ko janngude khawatim souleymane ahkamuji muɗum fof muɗum rawhanuji mum fof jiɗmi andude mi wawaba taƴ noma taƴirte o wi kam min de beela totta kam naggam mi jangguinma mbimi ɗum min de komi taaliba jeelatoɗo tan mi wawama toto naggam pour janggina kam khawatim souleymane e ko allah waɗata o janguinta kam khawatim souleymane sika wiyama o ina andi khawatim souleymane a yeddan par ce que siko hawrimo fiyeta ko costume muɗum waɗa vereji muɗum mbiya oɗo ko fewani te ene kam janguini janguingol hegol selli khawatim souleymane mi taarimo seeɗen ɓe gasata ɗo ha Fuuta no andiri khawatim o ni a yiyata yimɓe gandiranima no ɗo ha Tunisie ɗo ha Maroc ɗo ha Égypte no andirima ƴeew ɗum ko ɗum allah okkirta allah wi wattaqullah wa yuallimukumullah wallah bi kulli shay'in alim kule allah mi andina mon min woni allah gandinowo foof kala mo hulani allah mi andinta ɗum jarama seydi ɗum taki sahaji neɗɗo arama wodana nandruma wodoɗo yettorma wiyeɗode ndega fewata tawa yo anda ko ɗon fewata wondo ko pewnowo o fewni on ina fewna ɗon ɗum taki sika ɗon ajji haajuma tan allah waɗa haɗa awol haajiri taw ko haribat wonata mata bon yewta men gasi ha laaɓi yettude bandiraɓe jarnade ɓe gonduɗen koye miñiraɗo to banggue duuɓi hono ceerno Cherif Sow wona lawol gotol mbaɗɗen e makko eɗen jettamo eɗen jarnoma e gebbama kadi ɓuuri woɗɗude no tawnuɗen mo Jolof Kajoor e Bawol hande kadi o wati no wano musidɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe anniyiɓe sabobinde tottude neɗɗo o gueɗal muɗum hokkude neɗɗo o fodde mum aɗa nalde jawdi ma meeɗa yiiɗa meeɗa nalde wona hunde wemde no feewi ceerno Cherif konngol ma cakkitol faade bandiraɓe ma almuɓe ma wonɓe e nder caggal leydi ɓe min tini caggal yewtere men adande kuppi biyeji naata e laaɗe ngabɓi ma ga henna e woɓɓe noddoɓe maga hol konngol panta e mabɓe aɗa andi sénégalais tout le temps ko mbiyanmi ko allah wi ko khuliqal insanu min ajalin wande en mbawa hen ndiga wadde allah wi ko min tagui neɗɗo ene heeñi allah wi ene yimɓe Moussa wa ma ahjalaka an qawmika ya Moussa nde Moussa yeehi ina etto e deftere muɗum Samir yu tafni hunde darni hiɗum hunda Moussa wi Samir wi yimɓe Moussa ɓe ayi Moussa ko jejjeɗɗo Allah mo yeehi dow asman ko baggaɗo mon fa nasiya ko jejjeɗɗo Allah mo
ilahukum wa ilahun Musa fa nasiya afala yarawna ala yarji'u ilayhim qawlan ɗum taki yimɓe ɓe so haaji fof heñaare in ɗumen natna ko ɓe natata kala ceerno mbo totota hoore ma walla duwantoɗo mo yo won gandu par ce que ganda bonnantama fewnananmo mi yiyani ganda bonnanowo neɗɗo neɗɗo noon so anda sika totti électricité courant anda phase kay neutre galle ma ene wawi sumtu sika totti ganduɗo noon phase kay neutre jaksodirta filuji ene hasama galle ma feew alhamdoulillahi rabbil alamina noon yimɓe ɓe ene nodda kala nodduɗo o fiikum inchallah haajuma mo jaakorɗa ɗo haɗa mo yaakori e allah e nulaɗo mo sallllahu alayhi wa sallam haɗamo amen yaakori mamin mbaɗ feere ha mo humto pewniten koye men pewniten niidi ndi pewniten jikkuji ɗi pewniten jikkuji ɗi saabu allah tagri mo allah mantiri mouhammad sallah alih sallam tan ko jikku wa innaka la ala khuluqil adim jimowo gooto wi fakhan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin walam yudanuhu fi ilmin wala karami e annabi sallah alih sallam wonande muɗum jikku annabi manti hoore mum ko needi adabani rabbi wa ahsana ta'didi annabi mantoraki asku min komi pullo walla min komi ceɗɗo walla min komi saraɓullo walla min komi naar allah mantorani annabi mantorani ɗum hoore mum innama almuminuna ihwatun fa aslihu bayna akhwaykum ya ayuha nnas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa jaalnakum suhuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allah atqakum inna allah alimun kabir ɗum annabi haali ɗum allah haali e dow annabi onon fof min tagi mon rewɓe worɓe suko mawɗo hoɗon goni leƴƴi sertoɓe e so noon haɗande homo yettoto kam hen homo jiɗmi hen o kulɗumi waɗa yon pewniti jolle ɗe pewniten jikkuji ɗi janggen jangguinen moƴƴene koye men moƴƴene diine men kala ko heɗen mbaɗa jogo e hen anniya moƴƴo innama amaluna bi niyyati wa innama li kulli imrin ma nawa kala ko jorto moƴƴo woni anniya moƴƴo woni yottoto dow jam wattindat fewat in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wa alayka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aleykum salam wa rahmatullahi Sary Dia eyyi ko namdon men cakkitingal tan caggal gandal ngal haali ɗo foof so tawi hande yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɓe jeeɓi gande ɓaleɓe hande ceerno Sérif Sow yiiɗi wodi almude walla yiiɗi woodi cohluɗo waɗanede hunde yiiɗi jokkodirde ceerno Sérif Sow beele holno waɗata ha wawa yettade ceerno Sérif Sow guila tonggode ha adresse o e so noddi tan numéro ɗi mbaɗat affiché écran he ma haala e no waɗata no sohli eno sohliri ɗum ko noon heɓorto minenne ko ba guesa tan min dina min denani guesa wadba inchallah kala neɗɗo sohliri amen ko noon heɓrata amen ko noon yettorto amen ko so ari ɗon e almudagal tan tawata ɗo kala ko wawi ɗo adduna ko almudagal tawata ɗo tawata ɗo hay ceernagal ko almudagal tawata ɗo kala ko wawi ɗo adduna ko almudagal e needi e neware tawata ɗo si arini qada'ul hajati qariban mbimami ma haaju muɗum humto tawa ina ɓaadi taw ko sari an kadi inchallah Allah jarama Seydou Sow wadde Allah jarama kawɓe e dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV noon gasi a laaɓi caméra o ko mawɗo galle Ali Faly ho mum kañum jogui musidɗo mo kufɗeno ko ceerno men ceerno Sérif Sow ko Abou Samba Diop e Sary Dia garno ɗo e yewtere men gande men ɓaleɓe ko ɗo ka ten ha lawol ngol so Allahu lamɗo jaaɓi